weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to kundela rewo to kundela worgo to tokomaji to jammila to dolola to garli to matam ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno aliou thiam to wuuro sokke ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiri kabaruji men to leydi Mauritanie fedde rewɓe wiyetede femme leader juɓɓini moɓodiral mumen ngal ɓe kewi wadde kala alarba e nder Nouakchott ñalawma hande o noon ɓe cuuɓi koto leegal bitegal kuufa tawategal e nder Nouakchott to leydi Sénégal Abdoulaye Wade bismima gonnoɗo hoorejo leydi Guinée biyeteɗo Alpha Condé o bismimomo noon so tawi kay omo haaja omo wawi arde foftade e jippade e nder galle makko tawateɗo to Dakar to leydi Mali Emmanuel Macron hoorejo leydi France suuti konngudi kadi faade laamu leydi Mali o wi noon so tawi no kay wonano koninkoɓe leydi France tawateɓe nder Sahel sinno wonano ɓen e oɗo saaha joni leydi Mali wonta jogade gouvernement bisimilla mone ketki hotondirte joni jañoɗen. الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo hono Mamoudou Siyela to France ko mawnuma duttiɗo acca Kumba to Kundela Worgo ko mawnuma duttiɗo Oumar Sy to Siwe ko miñuma duttiɗo Moussa Sy Oumou Sy to Siwe ko miñuma duttiɗo Moussa Sy to dowlaji tentuɗi Amérique ko miñuma duttiɗo Aliou Sy to Wuro Sogi ko ɓi duttiɗo Oumar Sy ɓurɗo lollirde Barou Sy to Libi ko ɓi duttiɗo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe tokomaji naɓe Kundela rewanaɓe Kundela worgonaɓe jammel naɓe dodol naɓe garli naɓe e matam naɓe jaltugol aduna piyetenoɗo Ifra Sy noon o ɓurno lollirde ko jaltaɓel noon o yalti aduna ko alarba hande o yalti aduna to Wuro Sogi ko alkamisa janggo o wirete to Siwe dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique nuldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko e koreji makko kala nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftinde on noon yettiniɗo wulago go ko biyeteɗo Oumar Sy ɓuuri lollirde ko Barou Sy tawateɗo to leydi Libi kañum yettiniɗo wulago ngo. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba jeegoma yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba ene nanggani en karalagal to ha mbawon yebde en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen enen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate e cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗino kewi wadde kala kikiɗe talata hanki one ɓe kolliri tigui wonde nder jokli leydi Mauritanie kala ko ujunere temetere capanɗe nayo e goho neɗɗo kolkisono e nder holkiso he capanɗe nayo e tato neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid 19 e darɓe cellanoɓe capanɗe joyo e jeenayo kepti cellal men paati galleji men nayo kawri ala jalla ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ɗi kalfinaɗo ko fate pétrole mina et d'énergie hono
Abdessalema wul Mohamed Salema o joddima en audience e ndera bureauji makko to Nouakchott e ambassadeur joɗaniɗo leydi Chine e ndera Mauritanie hono son excellence Li Baydjoungo ɓe jewtidi ko juuti noon yewtere hakkude mabɓe noon ko ñastade galle jiilagal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha tengtito banggue coopération ha joni koye on fannu keddoɗen kanko Abdessalema wul Mohamed Saleh jagorgal kalfinaɗo ko fate pétrole min wondude énergie o joddima ha joni en audience hanki talata hanki o e jalata hanki o e biteɗo Huney anti tay Alexandre on ko joɗaniɗo catala bitegal FAO woni organisation pour l'alimentation et l'agriculture en Mauritanie jonde de noon ɓe jewtiti ko juuti hakkude mabɓe ha tengti noon to banggue cihlagal hakkude leydi Mauritanie e fedde e catala bitegal FAO ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hannena wulsidi ko jagorgal kalfinaɗo ko fate défense woni nden ka e kisala leydi ndi kankone o joddima talata hanki o e en audience talata hanki o joddima e ndera bureauji makko to Nouakchott ambassadeur joɗaniɗo leydi Yemen e ndera leydi Mauritanie ɓe jewtidi ko juuti noon hono on ambassadeur biteɗo son excellence Salema Saleh al arada ɓe jewtidi ko juuti noon yewtere hakkude mabɓe noon koko fati kay e jokkodirala hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha tengti noon to banggue koniyankagal e to banggue nden ka e kisala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulara to leydi Mauritanie kala hitande so tawi lewru octobre ndu darima windere nde kala hakkillaji mumen ene kettay oɗo rafi biteɗo cancer ha tengti noon e cancer rewɓe biteɗo cancer des seins on ñalawma noon walla ndun lewru octobre ɓe kewi inde ɗum octobre rose hitande hikka ndene leydi Mauritanie yatirani hen caggal saabu talata hanki o ɓe puɗɗi tigui mawninde ɗen golle woni activité ji ko fate mawninde nduɗo lewru witedu octobre rose ɗum noon tawa kadi ɓe puɗɗori golle ɗe noon ko ndera école tawateɗo école de santé e ndera Nouakchott hitande hikka nde noon ɓe kolliri tigui woni thème mabɓe ko tous contre le cancer des seins e woni tigui enen foof nden tan haɓade oɗo boros taw ko boros biteɗo cancer endi hono hollirama noon activité ji mabɓe noon ɓe kolliri tigui activité ji ɗi mabɓe mawnide ɗum hitande hikka nde ndera leydi Mauritanie e ndera Nouakchott noon ɓe ɓurata mawnide ɗum koto leggal bitegal Arafat ha to Riyad ha to leggal bitegal Elmina mabɓe jakadi ha to Ros kadi mabɓe mawnin toon golle mabɓe eɗena mbiya tan dendagal rewɓe e kala saaha yo battu hakkillaji kala nde jomum teski kay ko fate musalla seeɗa no wawi fodde foof to banggue indi muɗum yo waw dogde ko yawi ɓuuri yaccade wawa yeyde docteur eɗena ndentinaɓe kadi wadde kala saaha succenuji woni succé gorjuji e kala saaha ɗi ɓe mbaɗatta ko ñerɗi no fewi kaɗoɓe fofde ɗeɗɗaɓe e kala saaha kadi ɓe kewi wadde hen haalisaji walla téléphone aji portable uji ɗum foof ko gueɗe kaɗade kolliraɗe tigui e kala saaha ene adda rafiji kewɗi goɗɗi ha kene saabo cancer ene yalta hen hono Ba Halima Yaya ko secrétaire général au ministère de la santé o holliri tigui wonde kay o holliri wonde cancer indi ko rafi woni ko défi mawɗo no fewi wonande dendagal santé publique kala o holliri kadi o holliri noon so tawi kay gonduɗo walla wonduɓe rafi cancer des seins so tawi kay e ndera temedere neɗɗo kala hen jeenayo ene kebta cellal mumen so tawi kay jomum yeehi waɗude holkiso ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum noon hay goto fotani moftude rafi o e ndera muɗum hono madame Aïchetou Fall kañum woni présidente fedde wiitede vivre mieux avec le cancer féminin on ne holliri wonde cancer ko rafi ɗiɗaɓo to banggue wawde yoɓade pittali yimɓe e ndera windere he kala saabu o holliri e kala hitane million ngaji sappo neɗɗo ne wasa pittali men taw ko cancer yooɓi ɗumen o holliri e ndera ɗin million ngaji sappo kadi hen 70% e nder ɗin million ngaji sappo hen 70% ene tawe ndera leyɗele taw ko a faible revenu woni tigui leyɗele wasɓe ko wayno Afrique ko nandi hen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulara to leydi Mauritanie halfinaɓe nden ka e kisala keerimaji kadɗe ɗe leydi Mauritanie tawateɓe to falde Nouadhibou ɓe kolliri tigui ɓe teɓima laana ene waɗi jeetato sagata yinnoɓe wadde ɗanne suuderu natoyde to dongro Europe ko talata hankoɓe nangga laana ka noon ɓe kolliri ummori koto leydi Gambie to leydi Sénégal ko toon tigui laana ka ummino ko fano tigui koto wiyete île des Canaries ko ɓuuri hewde ɓen noon ko gambinaɓe wondu ko gambinaɓe koñumen ɓuuri hewde tawede ka ɗon laana ɓe kolliri kadi ɓe tawa ko ɓe tampi eɓe puɗɗi
fuɗɗi lollude no feewi ha joni ko leydi Sénégal ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie hono no mbirnen gardini kabaruji men kala alarba fedde rewɓe witende femme leader ene juɓɓina seppoji mumen e nder Nouakchott ha e yoga e guure tawatede e nder leydi Mauritanie kala alarba hande o noon kamɓe les femme leader ɓe cuɓi tigui ko legal bitegal kuufa e nder legal kuufa noon ɓe mbaɗi toon moɓodiral mabɓe ñalawma hande o kamɓe noon ala koɓe namdi e kala saaha so wona kay yo potal won e nder leydi he hano hannirta ni moni foof e heeɓa haqqe mum moni foof tina koye leydi he jeeya ɓe mbaɗi eran kadi ha tengti oɗo saaha joni ko saaha udditgol école aji nde laamu ngu wattata hakkillaji mum heɓɓito école o oɗo saaha joni saabu ɓe kollili jangde nde ne yatiri ɓawo no feewi e oɗo saaha nder leydi Mauritanie kala ɗum noon yidde mabɓe ko nde jangde nde fewnirte beele sukaɓe ne mbawa yaade école mbawa tigui heblede toon heblo moƴƴo no feewi e haɓade gueɗe kewɗe taw ko gueɗe tawateɗe nder leydi he ko wayi tigui namdade koddigal moƴƴala hakkude leƴƴi e namdade kadi ko fate caɗele titgol guura ɗum noon ɓe mbaɗi ɓe juɓɓini seppo mabɓe alarba hande o koto leegal kuufa ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sono mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala subaka so huccide ɓesgu leydi ndi kala ɓe gandin ɗumen ko fate bulletin de santé to mboroso Covid-19 yarata e nder leydi he ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder jokuli leydi he kala ko ujunere temedde jeegom e capanɗe nayo e yimɓe jeenayo kolkisono e nder holkiso he sappo tawama e jaati ene mari Covid-19 e nder ɓalli mumen sappoɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o to ɓetama to banggue pourcentage e nder temedere kala ne holire hen 0,60% ko fiɗaɓe sappoɓe kala mbiɗen ko communautaire sappo e tato neɗɗo kefti kellal mumen paati galleji men jeegomo ene tampi sanne ma ballite to banggue fofago ɓe hene tawde hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann hollirama noon e ñalawma hande o fayi hanki fayi hande yimɓe ɗiɗo kawre ladiala leydi Sénégal e ñalawma hande o dendagal doggol winditiɓe coronavirus togui ko leydi o refi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere temedde jeetati sappo e jeegom o neɗɗo e nder ɓen noon capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde jeenayo e neɗɗo goto keftino cellal men hano hannirta ni ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e ɗiɗo ɗum woni ko hawre ladiala ñalawma hande o nder leydi he kala heddiɓe juuɗe safroɓe taw ko wonduɓe Covid-19 koɓe capanɗe joyo e yimɓe ɗiɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono no mbiruɗen gardiɗi kabaruji men lewru joni ko Alpha Condé gonnoɗo hoorejo leydi Guinée ko seere belba ha laaɓi caggal kayne colonel Hamady Doumbouya dilguino laamu makko kanko hono biyeteɗo Abdoulaye Wade ko mennoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal waɗi bismago noon weeɗimo junggo wiɗimo bismago wi Alpha Condé so tawi kay ene yiiɗi arde nder Dakar mo paari bismade ɗum jaɓɓade ɗum e bismademo e nder galle makko tawateɗo nder Dakar taw ko goto e galleji makko kucciɗɗo e maayo Guédiago Dakar e holliri noon e oɗo saaha joni kanko maître Abdoulaye Wade koye nder on galle o hoɗi kono kay so tawi Alpha Condé hayso ko hande holliri tigui jaɓanimo ne ara mawo eggu o fata e nder galle makko kiiɗo tawateɗo to point E gonnoɗo e fewnitede moni réfectionné e oɗo saaha golle mum foof ha gasi ha laaɓi mawo fatu toon o ɗalda oɗon galle Alpha Condé ara wona hen hano yiiɗi kala ene yiiɗi kala o kayniri haala makko noon so tawi kay oɗon Macky Sall hoorejo leydi ndi so tawi kay ɗum ne heneni ɗum ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jena to Bignoma gendarmerie mo Diouloulou teeɓima laana ina jonni temedere yimɓe tato saggata taw ko yinnoɓe wadde ɗanne suudu suyɗaru faade Europe woni clandestin en laana ka noon ummoruno koto wuuro witego Sangoyi temedere tato yimɓe sagata ɓe kala ko sukaɓe tokkosɓe yaroɓe hakkude sappo e jeetati e duuɓi nogas e nayyi foof noon ko wiyaɓe barza walla barzak woni tigui ko gurdam walla mayde walla natoyde Europe kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe laamu ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni jayino noon e nder réseaux sociaux ji ɗi leydi Sénégal wonde kay wiyede taw ko habaru mo wodani wiyede Moustapha Niass gardiɗo suudu zarɗeji leydi ndi wonde yalti aduna jinnaɓe makko noon guila nde habaruji ɗi puɗɗi yaltude koreji makko e jinnaɓe makko kala sehilaɓe makko jeddino on habaru ha sori ladde mbaɗino bindande mumen e kalande mumen yeddude on habaru e oɗo saaha joni noon ko kanko e hoore makko kanko Moustapha Niass kañum tigui waɗi windande mum walla haalande mum taw huccini ɗum koye ɓiyi ko biteɗo Anta yidde andinde Anta
nanta makko wonde kay omo selli omo hisi omo jam omo wayno duubal ɓuri duubal sellude oɗo saaha joni e wiide kadi e kala saaha yimɓe yo ndento haalde haaluji ɗi godani sarde réseaux sociaux ji wiide neɗɗo maayi tawa mayani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Cheikh Niassa ko immigré Sénégal najo ɗannortonoɗo nder leydi France gartunoɗo nder leydi Sénégal addunomo ɗon ko tawtorede grand magal Touba mo hikka o caggal nde o ari noon ko ɗon tigui o wadduno e policier goto caggal nde o haaɓe policier o nawa tigui o sokoya to ko wiyete Cap Manuel mo Dakar balɗe jeegom o waɗi toon o yalti aduna guila o yalti aduna noon haala makko kay haala ka ene haali no feewi autopsie noon woni docteur eɓe jimino e goskiki ɓe kolliri tigui wonde mayde makko ko mayde naturel ko ngabbugol sukara makko kañum ɗum yooɓi fittadu makko kono noon jinnaɓe makko de ene cikkiti e koreji makko kala ene cikkiti wonde mayde nde ko mayde naturel woni tigui wona piyaɗo wona baraɗo ɓe cikkiti ɗum saabu kay ɓe kolliri hande waɗi yontere ko yalti aduna kono ha e oɗo saaha joni ɓe donki wawde yettade walla rokkitede goskiki ɗum noon ene ɓamonina sikki nder hakkillaji mabɓe yataw o torlaka walla yataw ɓe mbara yataw o waraka ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sono mimata leydi Sénégal koto leydi mari paɗena son excellence Abdoulaye Diop ko jagorgal kalfinaɗo ko fati e gueɗe caggal leydi e coopération o waɗi convoqué noon talata hanki o ambassadeur mo leydi France joɗiɗo e nder leydi Mali convocation o noon on convocation noon koko konngudi koko fati kay e konngudi taw ko konngudi musɗi no fewi ɗi Emmanuel Macron hoorejo leydi France sunno tigui faade laamu transition ngu leydi Mali ha tengti noon e oɗo biteɗo Choguel Koyga Maïga kañum woni hoore jagoɗe laamu transition ngu ha tengti Abdoulaye Diouf noon andini ambassadeur o wonde kay laamu leydi Mali no didorno e ɓesgu leydi Mali no didorno kala weltaki hay ndiga ko fati ɗiɗon konngudi ɗi cufɗi ɗi Emmanuel Macron suuti fadude e leydi ndi faade laamu leydi ndi o erima kadi laamu leydi France nde rentoto wadde hunuko mum e alhaaliji janani ɗi woƴaka mo siftina kadi laamu leydi France wonde leydi Mali ko leydi jogui leydi tigui joguinde dimagu hoore mum wawde kay jokkodirde e kala leydi wawɓe kadi sifodirde e kala société walla kala leydi nde ɓe jiiɗi sifodirde walla nde ɓe jiiɗi jokkodirde ha joni koye on fannu keddoɗen ha joni noon tekkere nde surka hakkude Paris e Bamako guila kay Choguel Maïga sunno konngudi ɗin konngudi noon wiide kay wonde laamu leydi France waɗi abandonné leydi Mali en plein vol guila nden noon e kala saaha Emmanuel Macron e gouvernement mum kala Macron hoore leydi France e gouvernement mum foof ne suuta konngudi musɗi no fewi faade gouvernement faade laamu transition ngu leydi Mali konngudi cakke ɗi noon kodi Emmanuel Macron suutno ñalawma hanki o e saaha kay o wonno koɗo radio France international o suuti toon konngudi noon hollirde kay wonde sinno wonano laamu leydi France tawede e nder Sahel e oɗo saaha joni leydi Mali wawata jogade gouvernement woni tigui o wi sans la France au Sahel il n'y aurait plus de gouvernement au Mali wona konngudam noon ko konngudi Emmanuel Macron ko talata hanki o suuti ɗiɗon konngudi huccitinde ɗum noon e oɗo saaha joni e laamu transition ngu Mali musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonggol nen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.